أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe yeɓiyankoɓe Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettude muɗum alhamdulillah rabbil alamin en garti kadi no wowi wade kala alkamisa yewtere men andu diine ma ɗo e lega men Tipaw e galle ceerno men Ceerno Hammadou Diallo e nder chaîne men YouTube Nangue TV en jetti bandiraɓe kala nde mbaɗata abonné nde mbaɗata j'aime ɓe waɗa kadi partagé inchallah mawla ɓe gadda kadi namde diine kadi ene fof naftorɗen yalta e nder hen ko wonda fof naftoro han hannirta ni eɗen jetta yeɓiyankoɓe kala eɗen jetta cameraman hono mo ganduɗa ko Adnan Thiam eɗen jetta kadi Ceerno Hammadou Diallo mo ganduɗa ko ballo julɗo e nder oɗo diine hayni ceerno men alhamdulillah ene teskimo e ɗum ha wimo an ka ballo julɓe e nder ɗum ɗo wadde noon firti ko hunde nde yimɓe ene yiɗi ɗum kadi enen jettina ɗum ha feere ɓe ganda ɗum tina ɗum wadde ɗum ɗo firtan kadi ko hunde ganduɗa wonti yamrore wadde jettam no fewi haaji makko Ceerno Hammadou Diallo e hammuji makko wona radio wona télé kono kadi hay mbuuɗi o heɓata hen ko ballal Allah tan e jobdi Allah fadi hen ɗum noon yeɓiyankoɓe gandir noon pamirno ganda kam ko watte ko wona wonde jomi jogui hen salaire de wona kono noon weefe ne woodi so bandiraɓe mbaɗi weefe kadi yettima Ceerno Hammadou Diallo walla yettima Amadou Samba Lo kadi machallah ma ɓuuri kadi ñehluɗen e softinde e ko mbatten ko enen jetta bandiraɓe kadi en janaɓe hano hannirta ni oɗo ñalawma alkamisa mo ganduɗa ko 14 lewru août hitaw ñaƴƴi e 25 Ceerno Hammadou Diallo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmitima julɓe ɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe fof calminama juurama e dow no mbiruɗa ni tan eɗen duttitima e oɗo alkames kadi gam wallodirde mabɓe no wawno wonirde ni tan fof heddi ko salminago ma go tan woni salminago men jondinima ɗon inchallahu taala. Alhamdulillah rabbil alamin jarama no feewi Ceerno Hammadou Diallo no wawi hen garan en namdal gadanal bandiraɓe machallah nde wonno ene keɗo jewteɗe gaddi namde jonɗe hano hannirta ni ceerno oɗo bandiraɗo debbo o namdi wonde kanko de omo yenno fiilayru aada makko wonno ko balɗe 4 o wi noon ngo lawol arti noon ɓenni balɗe 4 ɗe joni holno waɗata? Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd neɗɗo debbo piilotonoɗo mo jogui aada makko goto lewru fof ko balɗe 4 no mbiɗa ni walla ko balɗe 3 ala no wayata ɓen heewa ɓen famɗa joni noon kanko e dow no wirni balɗe 4 ñande fof ko balɗe 4 lewru fof ko balɗe 4 ngol ɗo lawol noon o fiili balɗe 4 ɗe dartaki o ɓeydi hen ñalawma goɗɗo janggo wona 5 tawi dartaki o ɓeyda hen ñalawma goɗɗo wona 6 so dartaki o ɓeyda hen ñalawma goɗɗo wona 7 dartima dartaki hanti o darto aada mbo jogino o tan ko balɗe 3 o ɓeydata hen dartima dartaki sériya dartinima o looto hanti o watta julde o watta rewde Allah ni won ñawore inchallah machallah wade aada o ko goto balɗe 4 tan wiyanno gonga so hoddirama noon omo jogino hen sahaji balɗe 4 hen sahaji ko balɗe 3 walla sahaji ko balɗe 4 sahaji ko balɗe 5 aada ɓurɗo hewde balɗe o ko on ɓeydete e wona aada tokoso aada ɓurɗo mawnude o ko on accata ha on yetto so dartaki o ɓeyda hen balɗe 3 goɗɗe machallah inchallah jarama no fewi Ceerno Hammadou Diallo laaɓi kono kadi laabti sanne ceerno ha joni oɗo bandiraɗo debbo o wi kanko de omo rewatono e kato korka balɗe 2 omo rewatono e nder hen noon mataw kam e soko Allah kam o wi ko yebare ha woni korka arti o heɓani balɗe 2 o namde so woni hoori korka ɓinno ko ɗo ka omo yoɓa balɗe beele o ñaminata walla o ñamenta walla kafar walla wona kafar ko korka jawtu ko ɗo ka ko rawande o rawande korka ha koɗo jawtu ko ɗo ka joni ari o yoɓani haɗo gonɗen joni ɗo ko balɗiɗi tan e ɗen o yoɓat ɗumen so yoɓi kadi o nawde hen ñamminde ñamminde muddu wonde hen muddu noon woni annama libar guura joga ko ɗon ka guura kaɓe jogui ɗon ka ɓurka jaalajo ɗo woni ɗo o ƴetta nifga hono ɓen ɗum woni libar tan annama libar walla so waɗi kilo kadi basi Allah mi toftata miskino no balɗe ɗe poti fof ko noon libre uji potata inchallah jarama no fewi Ceerno Hammadou Diallo laaɓi labtaji no bandiraɓe rewɓe garir moƴƴe namde de oɗo bandiraɗo debbo o namdi wonde kanko de o wondino ko janaba Allah waɗino o fini Allah waɗi o yi kadi fiilayru joni o wi so woni o laaɓoyi fiilayru hono lowtirɗe ɗeɗo gueɗe fof so Allah waɗi o dañino janaba o fini haade makko lotade fiilayru yanti hen joni o muñata ha fiilayru ndu dartoyo so fiilayru ndu dartima o anni o ƴetta ndiyam makko o anni o ambona lotolon ngal janaba e lotongal fiilayru ɗiɗi fof anni to tawno e nder ɓerde makko o looto lawol gotol won ɗiɗɗi fof keɓima fof o heɓima lawol lotande wotere kanji fof ɗi keɓima walla so hoddirama o siftiri hen goto masalan fiilayru ndu ɓuuri hestude ndu ɓuuri sakkitade hawna ko siftoro ndu no yejjitino kam anduna janaba
o anndi yo tan mbeɗan lootolol ngal fiilayru o jejjiɗɗo janaba o looti e dow ndiɗo mbaadi haa hannde kadi fof o heɓiima holko woni heɓataa ko amo siftori amo wonduno e janaba amo siftori amo wonde fiilayru o wi ngal ɗo loot ngal ko fiilayru ndu tan jeyi janaba alaa heen ayno wiiri ni ko noon so lootima ko gootal tan heɓiima watta gongal ɓe fokke o eyi ko ni ɗum wayi inchallah machallah laaɓi laaɓti Ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paami ceerno oɗo ko commerçant ko jeeyowo o wi wonmo yeynanno Allah waɗino ɓe degli komin degli ko noon kono o gagnima bénéfice kono ɓen onon jiɗɗi ko libdemo kono kanko o mandi komi degli ko ɓe gagnima kono noon ɓen jiɗi libdemo hen noon kono jaltini biri ko te wona omo yañi o namdi holko sere wiye ɗum ɗum ko toñangue tan Allah wi ko wondani toñowo yaadani toñowo neɗɗo kam yo rento toñji so tawi hoddirama ko wonno gollorgal ngal waɗi gueɗe ɗiɗi aɗa wawi liggade boutique tawa aɗa yoɓe lewru ɗum ko ijara tan Allah ɗum ko ijara wiyete aɗa wawi liggade boutique tawa ɗon kadi ko sifa qirade won ɗon aɗa liggo e boutique aɗa fecce e gañari eyyi jomum addi 2 millions waɗi walla 1 million waɗi boutique mum sarsi aɗa liggo hen an hay hunde a jogaki sona golle ma tan a liggima Allah waɗi on kalduɗon ko oɗon pecca gañari ndi e hakkude tengure ngu ne dago so tawi Allah waɗi ko million wonno a liggima lebbi tati mbaɗɗon walla ko lebbi nayi walla ko lebbi jeegom an andi walla so hitande on degli on dañi million lawol waɗi ko yo naw temedere an nawa temedere sahaji no wawi wonde waɗe pecce tati tawi ko bitikaji mawɗi ɗi aɗa wawi wadde pecce tati joom bitiko o nawa ɗiɗi an nawa wotere ha tama dañƴa ha heewa ne sella kadi taw joom bitiko yiɗi walludema an ka miskino ka bandiko mo yiɗi walludema tottuma bitike ya golla hen gañari mbaɗon pecce tati an ya naw ɗiɗi kanko kirɓinɗo tan ko walludema an ha darna koyɗe on saaha kanko nawa gotel ngel an nawa ɗiɗi fof no sellira ni joni noon fodde ko woni hen haqqe ma ko tawta ko an gollanno so réglama aɗa foti tawtorede réglé o andama haqqe ma no foti ɓe kula Allah ɓe tottuma so tottani nawɓe lawol nawɓe lawol so ɓe ɓuurima dolne ɓe jooɗima e dow ma ko ɓuuri ɓe dole ma jooɗo e dow ma inchallah machallah laaɓi laaɓti Ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paami ceerno oɗo namdi wonande on mo ganduɗa ko garɗo yimɓe ne juula yimɓe julno almami habbiri kanko noon omo tawa kono noon o woppi ha gada ha almami surnoyi fatoyi wala daalin nata simore kanko no habbiri o abbi beele kanko wonko ustinimo hen walla ala wonko ustinimo hen feewi to banggue julde to wiyata ko dañani julde taw ɗum wawi fof hebde almami darde ɓe jaggidde koppi ɓe o yoɓoyta almami silmina tan kanko silmina on noon to haqiqa arifina billahi en anduɓe Allah ɓe ne mbiya neɗɗo o so tawi julde habbirama a daɗɗama tan bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin ha hande a suwata wonarde julde he ko mawni fatorama ɗon ko mawni habbirani ha o yetti maliki yawmiddin a fatorama ko mawni ɗum noon ko anduɓe Allah ɓe kaali ɗum amma yimɓe waɓeno amen fof kañumen taskaki ɗum hay so tawi ko a gayni fatiha a gayni simore hatta hay batte ɓaade tan ari habbiri wiyata tan a dañi julde kono neɗɗo yo tinno so almami innama ju'ila al imam li yu'tamma bihi aw kama qal almami waɗala ko ha jemtine almami so tawi onon juula almami woni lawol mum ko anniyade nana juula farilla manijo almami juula farilla manijo e konngol ɗiɗi nen toon konngol wi o anniyo kadi ko almami on konngol wi Allah hayso anniya ko almami kankam yo anniyo tan ambona juula farilla kaarijo o anni an ɓawo ko anniyade mbeɗen juula farilla kaarijo mbeɗen yemtini almami Allah so almami wi Allahu akbar tan mbiya Allahu akbar aɗa haɗa kadi yaadude makko e habbiran oto adama habbirde oto jaade so liɓi tan Allahu akbar o deƴƴi tan ane naat ne mbiya Allahu akbar kono jooɗa ɗon tan aɗa waɗani woɓɓe ne mbaɗani tan mbaɗani gonɗon tan ha heɓoya simore gasoye ɗum ko ustare mawde ustarama ko heewi eyi inchallah tigi noon tigi jarama no feewi Ceerno Hammat Diallo laaɓi laaɓti ceerno oɗo wi kanko kadi omo adori kala jamma julde darɗe fodde 10 walla 10 pawɗe Allah waɗi noon o ɗeɓi wendorde seeɗa omo juula darɗe omo heeño hangata ha salahu naati darama ene juule holno waɗata beele o padde walla o juula ko gayno jam tawi koye dental tawi koye dental juulete so wi yo regginɗe naafila o tan o jogor daɗede ga farilla o yo juɓɓin naafila o toppito o tawi dental ngal to banggue defte men sharia ga kam al naafila ala ko yoɓata hen so na rakatal fajiri eyi kono noon to banggue tijaniya enen jiiya toon e charhuji mbiya neɗɗo gadori joguiɗo hisbu woni joguiɗo darɗe tan nde aadori julde ñande fof
ngol ɗo laawol noon o wendiri o tardi yo yoɓde beetawe no moƴƴi so juuliɗe beetawe hatta ma o daña majje ko dañano e majje so juuli jamma ko eyyi ɗum ni to ni daggano neɗɗo ɓaade kono amma noon tawi o alano darde o welata hande tan juula janngo wela o wasa juul o kam fotani yomde machallah namdal cakkitingal ceerno Hammat Diallo e yewtere men tati ɓiiri andudinma e nder chaine men mo Nangue TV ceerno kanko oɗo o namdi wonde oɗo sa woni koye rendinede jomum ari tawi futuru juulama joni noon eɓe natani gueeƴe noon o joñi o juuli futuro ko gayni o tawi gueeƴe to darde sakket nde mbeɗa o heeɓi ko rendina ko walla heɓani ko rendina ko eyyi kanko so tawi hoddirama ari o tawi futuru juulama gasnama oto heeño yo juuli tan juulde moƴƴere sabi wonno heeñorto tan o bonna julde makko yo joño noon banggue makko o juula futuru makko o gasna juulde haqqille makko o moƴƴina julde nde ha moƴƴi o reno noon sabi tan yidde rendinde oto bonnanmo julde makko so juuli hewa gasni ara noon hande o jokko e sappiwol hewa anni o amona totta farilla gueeƴe amo rendina ɗum e futuru e kono waɗɗaki noon anni e dendingol waɗi tan ko elmami waɗɗaki ɓaw joni o habbiri hay so tawi koɓe jaggue koppi darde sakkitinde nde o habbiri o jaggue koppi o tawiɓe ɗon o selli sabi darde wotere ɓe dañƴi so ɓe jooɗima tan kanko no jooɗo ɓe tahiyo o tahiyo so almami salmini o hafto addo e darɗe tati goɗɗe ɗew deɗaɗe selli amma noon ari o gayni futuru makko o ari o faye mabɓe no yettoto tawi ɓe ɗacci koppi darde sakkitinde ana hande o yaka julde joni kay gotel gueɗe ɗiɗi so jama kañum ɗon udditi uddaka hay goto ala uddaka ɗon tan woppa yo jooɗo ɗon sabbo ha safaqi wirno safaqi wirnima ummo juula gueeƴe e jama ko uddete bafe no gudde yo yalto hoto galle makko oto juule gueeƴe jonde yo accu ha safaqi wirno ha gueeƴe yona fuɗɗo julde ɗum lawol inchallah kamɓene kadi kamɓe rendinɓe ɓe neɗɗo fof kadi yo reno tan gayni rendin tan wiyana udda ɗon gueeƴe safaqi wirno inchallah tan safaqi homa nangue ma safaqi wirno on nden safaqi witiri watte hayso rendinama ma kota ha galle sabi rendin taw ko taw safaqi ne heddi asman fof ne woodi caggal ne woodi hirnaki o a hawtat galle ha gueeƴe jonta normal nde puɗɗa julde safaqi witiri inchallah yaram no feewi Alaji Ceerno Hammat Diallo laaɓi labdi namde ko ni mbayi kala yiɓe jokkade namde tan numéro WhatsApp en kalino kala sa nder jewte men 78 119 00 65 walla numéro Ceerno Hammat Diallo 77 659 70 24 kala jom waɗi fokale ɗeɗo numéro aji ma namde ɗe jetten yalta gila ayawa ngo ha e radio to julɓe fof naftira hano nette ɗum noon Ceerno Hammat Diallo eɗen degguinno laktari bisimilla holko jokkiren hande e nder deftere nde la yofɗen bismillahi rrahmani rrahim nan jokka ha hande lakdari to fuɗɗorde ɗo ha joni o wi wa yajibu alayhi hifdu jawarihihi ndo hifdu jamii jawarihihi mastadaa wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkari wa yajibu ena waɗɗi alayhi makko kanko kellifaɗo hifdu rende jamii dendagal jawarihihi terɗe makko ne waɗɗi kellifaɗo sa debbo sa gorko ndena terɗe maɗe fof nonno terɗe jeeɗiɗi taga e neɗɗo kanje gaddantuma baraji kanje gaddantuma bakkat ɗum noon aynu terɗe ɗe mbaɗaɗuɗe baraji keɓoto nden toɗa waddeɗuɗo bakkat heɓoto holɗen terɗe jeeɗiɗi tergal gadi ngal ko ɗemgal hono hunduko mako ngal ɗemgal ngal sa jangiri ngal qur'ana walla jangiri ngal zikru salatul fatiha ko nandi hen haalaji moƴƴi baraji keɓata hen sa jangtorima ngal yennude julɓe e ñoode ɗumen e aybinde ɗumen bakkat keɓata deke ren ɗemgal ma kalira ngal dañal ma sa haadirde ngal ko daña caɗele defte en ko yitere ma nde sa ndardi hay soko binde alqur'ana ko jangaten ɗo joni ko walla ndardi joom suudu ma a dahmitima a weltima hen ko sabu ko nema ko Allah rokkuma walla ndari nena ma yitere mawnigol ala ndari bamma walla ndari jawkal ka Allah arsiqinma dal ɗum ɗo ko baraji goni hen sa ndardi ɗum rewɓe jananɓe walla awraji janani kadi ko bakkat yitere nde rokkat ma ɗo ɗum Allah wi qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa yubdina zinatahunna ayo jofu Allah wi nabi sallallahu alaihi wasallam wi julɓe worɓe ɓe yoɓe muɓɓu gite maɓɓe ɓe ndena farjiji maɓɓe ha ayo jofu Allah ne andi ko mbatten fof kala ko goto waɗi hen Allah ne humpiti ko noon ne rewɓe kadi yoɓe muɓɓu gite maɓɓe oto ndar rewɓe jananɓe ndo oto ndar worɓe jananɓe oto ɓe ndar awraji janani yoɓe nden farjiji maɓɓe oto wonde maɓɓe sina gorko maɓɓe ha ayo kadi jofoy refte hen ko nofuru ndu sa joɗima heɗima alqur'ana ne jangge haalaji moƴƴi ne jangge ne kaale a heɗima gol ɗon keɗogol ala daña hen baraji sa heɗima kadi haalaji bonɗina kaale ñoore en aybinde julɓe en a joɗima a daña hen bakkat ay ɗeɗo terɗe tati ɗe goni koye hoore
ƴamgal yitere nofuru fof rende ben targal battugal nayi ko juuɗe ma ɗe ɗiɗi fof ɗe ñaawi ko targal gotal jungo ma ngo sa memiri ɓandu joom suudu ma walla memi ko dagani ma a daña hen baraji sa memiri ɓandu debbo janano ko bakkar keɓata koyɗe ma ɗiɗi fof ko targal gotal ñaawa ɗiɗi fof koye sabu ngalɗa yahata ngalɗa wasa yahde joni noon sa nawi koyɗe ma yaɓɓe koyɗe ma yeehi jama baraji a yaɓɓe koyɗe ma yeehi bar sangara yarte a yeehi toon rewɓe worɓe ndendina goofa Allah bakkar keɓata a salminoyi ɓe cellani a duusi maayiɓe baraji keɓata deke wadde gandi koyngal ne adda baraji koyngal ne adda bakkar wona woni tarɗe joyi targal battugal jeegom ko reedu ndu so waɗe mayru ko ñamde lamde sa ñaami ko laaɓi ko liggiɗa walla ko ndumtuɗa walla ko cakkaɗa walla ko dokkaɗa dalne laaɓi mbaɗɗa e nder reedu ndu gila ñamde mum ha e jara mum tan ko laaɓi ñamɗa aɗa windana hen baraji sa wujji a ñaami a teeti a ñaami sifaji baji noon ko jayge ñamɗa ɗum bakkar keɓata targal battugal jeeɗiɗi ko farji noon woni yolde ɗum woni targal gorko sa wonde debbo daganiɗoma a dahmitto a heɓat baraji sa wonde debbo mo daganakima ma dahmiro kono ma heɓ bakkar debbo ne kadi kadalika so wonde gorko makko baraji o windante so wonde gorko goɗɗo ko bakkar neke ɗeɗo terɗe jeeɗiɗe baɗaɗe ma renɗe tigui rigui gaynaɗe e ɗum woni jami e dendagal jawarihi terɗe makko jeeɗiɗe mastaɗa a fodde hattan makko sa tatima kadi tubana Allah gummoɗa tubana Allah goppa kadi ne waɗɗima an yuhibba lillah ndo yiɗirta sabi Allah kala kadi yiɗe kadi yiɗir sabu Allah min de o kamɓe ɗe welama tan mbiɗa yiɗirum sabu Allah sabi mi yi kanko ko dewowo Allah ko liggotoɗo o toñata hay goto andi o kam sa yiɗi ɗum Allah jiɗirtama sabi Allah adi yiddemo wa yubghida lahu kadi o añira sabi Allah kadi aña kadi yata ko Allah holɗum kanko neɗɗo wona dewowo Allah rewata Allah ala golle ko pamaro haaju ko joɗa tan ne fija ñoha nafoore Allah hen oɗo sa añi ɗum dañirtamo sabu Allah wa yarda lahu o welire kadi sabi Allah saɗa wele neɗɗo kadi yata ko Allah woɗɗodirano ko yawti ko tan yiɗirde nde e welire nde gotum on mbeɗa wela neɗɗo o dewowo Allah o jokkowo en ɗam ko neɗɗo moƴƴo dimo mo toñata watta hay batte mbeɗa welama ay ɗum ko Allah wona mo rokkuma mbuɗu oto welire neɗɗo sababu nde a dañay mum tawa arandi waɗaka barke ɗum tan oto addama weledema sababu nde ko rokkanma kono belɗam ko hawrani Allah ala nden ngol neɗɗo yidde ko yidde kalis wona yidde sabu Allah wa yaghdaba lahu o tikkira kadi sabi Allah so tikka ɗi yata ko Allah ko nande joni joom suudu ma wayane ma no foti waadema ko jomiraɗo yo ɗoftama ko suudu fu tikkanɗamo min tikkira an Allah gon ɓiye no foti iggandema ɗoftadema jaɓanani almude ceerno ɗin subaji awawi wonta hakkude julɗo ha sen jiiɗi ana batte wonnoɗa waɗami tan mi yiya renani hurumam aɗa wawi tikkandema kono oto ɓuuri baltete noon oto ɓuuri baltete wa sikkude ɓuuri kono somi folama hami tikkanima baltete tan yimi artu tuban Allah wa amma hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo walla hakkude debbo e gorko walla hakkude almude ceerno tikkere nde hay sene ɓuuri baltete ala caɗeele ena famirɗen machallah e ɗum noon ko noon wayi won wa yaghdaba lahu wa yamuru kadi o yamira bil ma'ruf ko moƴƴi julɗo kadi ne yamira yo yamira ko moƴƴi debbo e gorko adi fo ɗo galle ma ɗo waktu yonti wi suddima umme calliguɗen juule waktu yonti cokolan ma umme calliguɗen juule umme janggoye jeehe dawe liggoyɗe go fo e ɗum ko yamirta ko moƴƴi ɗum ko wajibu debbo e gorko jamira ɓuuri ko goppe ko patron balko jeehe janggoye jeehe liggoyɗe ɗum ko yamira kelli faɗo fof no yamira ɗum wa yanha kadi haɗa anil munkari ga geɗe gañaɗe sa tawi kadi yimɓe ne ndendi ne mbaɗa kadi ko moƴƴani sagata worɓe sagata rewɓe lesdira ne jodde e leeso woto ne mbadda ko moƴƴani hartol ay goppe ko mbatton ko e bedda a yimɓe ne mbaɗa ko fewani hartu ko wajibu enen fof kan yamira ɓen kartu wa yahrumu ne harmi alayhi makko alkadibu fenade mo haalɗo geɗe nogas geɗe bonɗe nogas neɗɗo wawi reynade ɗe ceerno ne moƴƴi no fewi en lorko en rentade ne harmi e makko alkadibu fenade sabi nela sa sallam namdo noon mo geɗe beele julɗe no wujja o wiya han wujja beele julɗe no yara sangar an yara sangar waɗi namdi geɗe kewɗe kono fofof o wiyat tan ko julɗo kay wayata noon do julɗo waya noon ha are fenade wi julɗo kañum kam fenata o julɗo fenata parce que fenade gandi ko danger mawɗo sabi julɗo fenade kañum woni yummum geɗe kewɗe e bonde wal ghaibatu e ñoore kadi ne harmi ñoore woni haaldema e musidɗo maɗa julɗo ko welaka o yiɗa haala taw hayso ko ɗum gonga ɗum a yohimo taw ni ko gonga ene e makko kalɗa ko ene e makko o waddan noon no woodi kono yiɗa ɗum haale kalɗa ɗum caggal makko a yohimo tawi kalɗa koye tawede makko ko a toñiɓe kono a yohanimo so haale makko noon caggal makko ganduɗa ɗum wona gonga a takkimo fenade kono a yohani ñoore ko haalde makko ko woodi kono yiɗa ɗum haale kalɗa caggal makko ɗum e ñoore wonnamima to e mboɗi kaagu
woni kaago meta ciaskina woni dendinawo yimɓe gulnowo ɓernde neɗɗo tawa ɗo yen Samba e Demba gon seyda ɓen jaaɗo o ɗum musambo seydagal ngal no wayni fellita ullude hen leydi o Samba an kam an dem siko tan wona neɗɗo an holko mbaddata dem mbaɗa anda Demba ne fijja joom suudu ma andi an ɗon boni andi adi caɗele kono noon ne kadi o yahata Demba kadi wiɗum mata an anda Samba o Samba mbaɗɗa jaadiɓe o sa falide an tan kanko fat bonni walla rewɓe ɗiɗo ne jaadi ne mbawri seydagal ngal ne moƴƴi ne mbawri tigi rigi o yaɓɓa koyɗe makko yiɗa bonnude hakkude maɓɓe o wiya Kumba ande deke an ka koy jogiɗa koyɗe wona neɗɗo ay o penda mo jiiɗa mo jaadata o joom galle ma aɓe gondi no joom galle ma no ƴamambo ko jiɗɗo humande bo ay ɗum fof ko bonnata gueɗe baɗe noon ɗum woni saskinde aɗa tan lowa ɓerde ma nde wulnade hande wuula yahata ɓerdama wulna ha wuula taƴodira ɗum wiyete namima ɗum ne kadi ko hunde har muɗum wal kibru e mawni kinare no foni gandi yani kinare e mawni kinare kanjum kuccudiri e neɗɗo wonde mawni kini ɗum ala iblis nde mawni kini no ko hocci hen sona yar jaygue malaikaji wiya ngal cujjana baba adama fof ɗe cujjiti hay goto sikkitaki iblis min ko san sababu khalaqtani min narin wa khalaqta min din o tagɗamo koye ɓakkere ɓalere ko ɗum nen min tagɗa kam koye annore jaygue o min ɓuri ɗum holko hocci hen malaikaji dañi hen moƴƴere Allah kanko huuɗa hen o siifa o riwa e liggey makko o fay jaygue deke neɗɗo yo rento mawni kinare wala ujbu e hawtare woni yiitade moƴƴereji mum wala hoorema andal ka moƴƴo ɗum ɗo fof ko min jogi min mahi ka ɗo jama min waɗi ɗum ɗo min ñamminta yimɓe ɓe ko min yar ɗum heeway ma poɗɗa kala ko mbaɗɗa e moƴƴere jawa gatta yimɓe kala wona e haalde ko kaari kadi an kam to ma yo wano hay batta waɗani ɗum ɓuri moƴƴude oto neɗɗo hawta moƴƴi mum bonɗi ma noon hawto belan goppa amma moƴƴere ma oto hawto war riya o kadi e yeengo woni yiinade golliri sababu nde gite yimɓe an so yimɓe ne jooɗi tan ala ko donkuɗa wadde kono so wonti an tan goto a wawa wadde ñaagotoɗa arɗo joni tan seydi lo anti an kay ko ni ñiwa ala gaynako e nder yimɓe tan ɓaaji ne jooɗi jolna jungo e kalis tan itta 50 millions yamma nda sababu nde gite yimɓe ɗe mbeɗaɗa mante taw sinno ko an tan kanko tan a ɓurata e makko 10 000 walla 5 000 walla ndiddamo ni walla ndiddamo yahlawol makko joni noon sababu nde gite yimɓe ɓe tan seydi ka ɗo ɗum pompuma ha ƴettuɗa jawdi ma beddiɗa ay jawdi bonite ala baraji to Allah gite yimɓe ɓe goni ban ɗum tawi baraji ne hen gite yimɓe joɓin e ndeke noon ɗum nafoore ala hen kala kada waɗa waɗir sabu Allah on waɗir sabu gite yimɓe o sumatu kadi e mbiya nanti mbiya kadi nannade yidde nanede neɗɗo kadi yo rento toujours ko misal tan ko nande no kaadirten ɗo e radio hen an téléphone o jogo fandare moƴƴere téléphone ko wel andinde on ko batton ko ne weli min jokke golle ay ɗum moƴƴama saɓe téléphone da tan an gollowo baɗa kono gamowo mbi gamowo andiran gon diwan doƴƴo ko yowɗen gamri e ko soofi hen anda o yaɓuɓe gandi deke annen noddude mbaɗa félicité beltinaɓe amin keɗo kalton ko ne weli min amin paama walla mbeɗa namdo hunde ma aɗa fandi hen ha naftorɗa julɓe naftor ɗum moƴƴi an kadi nodda ñande fof andi ko noddirgol sababude min goto Ama Samba Lo goto e Madina Gounass si waɗi taw ko yidde tinede yidde tan nanede ala ɗum ɗon moƴƴani kay ɗum non moƴƴani eyyi ɗum noon yenoɗe rentoɗe nde yidde nanede e neɗɗo ay sa waɗi ko moƴƴi tan inchallah jaɓi ko Allah yaltinta inde ma inchallah Allah so yaltini ɓurata towde kono an sa wi ko an yaltinde a yahata hayti yaade wal hasadu e añande hono gañamtumago mbiya hasidagal añande neɗɗo nema mbo aldorkin mo selli kañ somo yaha mo yaata komo ŋaƴƴa ɗum musma vraiment oɗo handani ɗum Allah addu ñaw liɓa yimɓe dogo sellal makko ngal miɗanama ɗum woni hasidagal so kono so ñawi tan gasi a weltima ɓerdema ɓuuɗi eyi gañƴa tan ko nema o walla mo jogui jawdi ha heewi mo nafta julɓe ɗum musma kono so wasi o heddima tan watti yalade weɗa andi ko gasi o biɗima ay ɗum ko añande neɗɗo o añande nema gandal walla cellal walla laamu en walla ko nandi hen añande mo tan nema o wona anje mo kanko ala ko anje ko dañi ko ɗum wiyete hasidagal ɗum kadi ne harmi wal bowodu e gañgu e hoore mum ande anje añande wona gotum oɗo kam ko gañgu o yiɗa neɗɗo o tan o yiɗa tan seeɗa o yiɗi tan ko wiyete yenade makko ni o kam yiɗa tan yiɗemo dow leydi wona pour jawdi an ɓuurimo hewde jawdi ala wona pour goɗɗum ala hay batta ala ko ɓuurima min komi welakama tan ceerno mi yiɗa yidema tan sagam tan ko wiye yenade ma nin ɗo alɗo limi ɗum wiyete anje neɗɗo o kam komi yiɗamo tan wona hay batta o waɗanimi o wiyanimi o ɓuranimi dañal o ɓuranimi hay batta komi yiɗamo tan e ɗum ne kadi o ru'yatul fadli e yiide ɓural alal gayri e dow goɗɗo ngol ɗo jiigol noon hayso wona jiigol gite
Allah piɓɓe ay nder ɓernde ma tan o min ɓuri ɗum heɓa yimɓe heɓa an ka gal jogii otoji e kuɓeje joɗɗe on ɗo kañum jogii ko tibaji ala hay batte sa renaki tan a wiyat an ɓuri mo walla an ka ganndo ko namdoɗa fof e gandal aɗa anndi kanko oɗo hay lahdare o wawa o suwa hay hunde jiya to hoore ma an ɓuri mo Allah kam andi ni yiya ɓernde ma nden andi an piɓɗa ko an ɓuri ɓe nden yiyande meeɗa yahu aɗa wawi dañde gandal taw kanko mbo ala e gandal o ɓuri ma aɗa wawi jogade jawdi taw mbo ala o ɓuri ma ndeke neɗɗo nden yiyande oto yi ɗum gonga wonko Allah waɗanma an rokkima ngalu ha heewi a nafta julɓe yimɓe fof no jeeɓa ma ne gandi ko dañƴa ko go fof ne yiɗi dañƴi ɗum accirɓe kamɓe toon amma an oto yiituɗum to hoore ma ngal gandal ngal kadi ko noon oto fottuɗum e hoore ma mbaɗa an ɓuri yimɓe ɓe eyi ɗum kadi ko rentete nan fami wal hamzu e ɓiñago wal lamzu e ngoɓago ɓe mbiyano ɓiñgol ko banggue guite andi joni neɗɗo rewɓe ngal joɗa rewɓe ɓuuri wawdode ɗum jooɗo tan ɓe kela ɗo guite go fof ne wona ɓiiji guite de eɓe kela neɗɗo aɓe ñoha ɗum ɗum ko ayi binde julɓe tan firta famide wal lamzu kadi e ngoɓago ko banggue hunduko jom kadi aɓe kalda kadi kunduɓe jom hela hunduko waɗa ni hunduko mum aɓe toɓe ñana e kono fof tan Allah jippini simore ɗum ɗo Allah wi waylul li kulli humazatin lumazatin wonoɗo ɓen ko sabi tubani haɓe maayi koɓe nannataɓe jeygol on ɗum woni aybinde julɓe tan sabi Allah haali hammazin masha'in bi namimin manna anil khayri mu'tadin asimin on noon kadi o wi alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fa yaskharu min sakhir Allah minhum walahum adhabun alim on nande Allah wi nela sallam nde wuurde goɗɗo adda ɗo joni muudo kanŋe walla adda ɗo tan ngalu kewɗo wiya waɗe lahal Allah tawa naafiqe ɓe ñinɗa jooɗi mbe he ɗum ɗo de wona Allah waɗi muudo kanŋe no wuuro no wona Allah goɗɗo adda buuƴel mum gotel walla menkilel gotel he Allah ko waddata men ngel wata Allah ko waddata goɓɓel gawi an daɗal Allah so addi jawɗi kewndi ɓe mbima an wona Allah mbaɗirɗa ɗum no ko yidde tinede so addi seeɗayal ko Allah waddata lotel muɗum walla waddata ɓe bonnata kadi eyi woni yalmisu ndeke hamze ɓiñagu wala lamze ngoɓa wiyata ko ɓiñago e ngoɓa ko hono haqiqa tan ko aybinde julɓe taw ɓe dari eɗa aybinaɓe ɓe nani walla ɓe ndumti eɗa aybinaɓe ɗum woni mana hamze e lamze wala abasu e fijirde kadi wona hunde moƴƴere fijirde woni hunde nde ganduɗa aɗa waɗa ala gartam a dañata hen Allah a dañata hen nguuɗu aɗa yeebo tama nafoɗe ala joɗa tan waɗa carte tan joɗa waɗa damye sagata ɓen gona tan yimɓe ne liggoyo kamɓe liggota ne jangga ɓe kono kamɓe ngala yaajo ligga tan on ɗum ko fijirde ne jogue fijirloji noon l'islam ɗe yiɗi ne jeeya hen janggude ndiyam wawde lumbade e maayo dognirgal pucci en dognirgol geloɗi en a faami wawde kadi e ɗin zamanuji kam ko laañi en wawde weddade dengere en hande e ngeɗo nangue petelaji gari janggude fijir ɗum ha wawa tigui taw aɗa wawi toɓɓude pella hay sa toɓɓani hatta piɗa kala ko fate ɗen gueɗe saabi janggo e jaam so jihadi ari ɗen gueɗe no cohla ɗeɗon gueɗe amma pijirloji baluji en kam en paman ɗum to banggue l'islam ga saabi ɗum alana gartam to banggue l'islam eyyi kono fijirde julɓe kam no jangguɗen ɗi ko mbiɗen ko banggue ndiyam wawde yawde lumbade wawde taccude maayo sifaji baƴi noon dognirgal pucci en geloɗi en janggude kaɓirɗe en gueya e laañe ha eɗen foof ɗen kaɓirɗe fof l'islam no sohli ɗum e ɗum kam woni ko ciftorɗen hen inchallah o sohrijatu e jalkidde tan woni way kono neɗɗo o mo jogui noon ngalu goto fof noon haala tan ko fodde faamum kamɓe hettiɓe kala koɓe jogui hen ko ɓuuri ko kalɗen ko ɓe nani numéro men ɓe nodde en mbatte en lawol jalkidde woni neɗɗo omo jogui noon ngalu ha heewi jawdi ndi boni otoji o jogui noon joni wonti joni jogui o sarata makko mo tewno e leɗɗe won heɓata dépense galle makko kawran tan mbiyama wirama an kat ma on yooɗi o pasero on joguiɗa joni saret mba bo jogui ari koɗo jalkidde gay ne gon jalkidde neɗɗo andi ɓernde nde miijoto wonde o jogui noon pasero wonde o jogui noon 20 ganduɗa ko 4 wona wonde o jogui noon ɓernde makko yahantu ɗum ɓernde nde wula ɓernde muusa wonde eko nandi hen walla mo selluno ken ko neɗɗo joɗɗo ñaw ara makko ndesan bonna yeeso ngo walla bonna juuɗe ɗe wala mi wirama an hande an moƴƴi gardi hinare darinode dow hinare heeli juuɗe peɗeli juuɗe gonno peɗel taƴi gara mbiyama an hande tagore ma nde hande no yodde hande ka jantal ma ay ɗum eko wayni ɗum wiyete jalkidde sabi neɗɗo o ɓernde nde fasat o andat ɗo jo gonɗa koye toon jaam ko sabi ko mbiɗamo ɗo joni ko hande o wayani noon kono wonde o wano noon eyyi ɗum noon kadi hunde harmude a tooñi wa zina e jina ɗum kam en haali hoore wona yaade to debbo janan walla debbo yaade to gorko janan
ɗum kadi fof wona ko moƴƴi won nazaru e darde ila al ajnabiyyati e jananinke an gorko janano dardema tan debbo janano tan darama bakkar ne hen ha heewi debbo janano kadi darde gorko janano bakkar ne hen ha heewi sa weddima guitema tan jane makko darande adande ñippu guitema ay darande adande de den ko filmide a tinani artiri guitema ala bakkar kono sa wi a ruttin ha laaɓeɗa ko ɗo bakkar heɓoto tan fami debbo e gorko fof noon watta lazzuzu e dakmitorade bi kalamiha e haala makko kanko jananinke o nande joni joom birkiniɗa ye debbo ara e maɗa tan diwo walla mbomiri jontude ari ko sodde wonko yiɗi sodde so mburu so ko goɗɗum ari sodde tan an ala ko foti wonda so yettima wi assalamu aleykum wa aleykum assalam yeyam ɗo mburu walla yeyam sukara jeeyama gasi goɗɗum holko nani hen ko ɗum kono wiide joom galle on en nodda téléphone kam mbar won ko neldata mo aɗum ɗo fof joni kono ɓoti keɓiri cate jiɗɗa ko ha gowodiran beele goɗɗum yanto en haalnore ademo oɗon nde aɗa haalnore hawre goɗɗo baɗo mbaɗa ni anti ɗon tan gonton on kalde go fof ne jala onon ɓeydo wowodirde ceerno Alaji Mo Saydou radiyallahu ta'ala ɓe mbi o wi yanotoɓe rewɓe ko ɓen janoten yanotoɓe rewɓe ko ɓen janoten maɓɓe ɗum nan ala droit yaade aɗa yano rewɓe janan rento ɗum moƴƴanema eyi ɗum wonta lazzude dakmitorade kalami haala makko wa aklu e ñamirde amwalin nasi jawɗele yimɓe e bi gayri ɗibi nafsin ko alda e welamma fittandu ñamde jawdi neɗɗo to o welaka ɗum no jogui jeeso kewɗe ñeeño arɗo tan wiya kaari ma ari labba ma walla bayle ma walla ɗum ɗo ñeeño ma ari tan itta tan mbiyama temeɗɗe ɗiɗi nan tan o wima ala temeɗɗe ɗiɗi ñamirta ɗum leggal ko 5000 mbatta sabu ala hulimo kadi ɗemgal wuuli seeɗa itta 5000 o dokkama to Allah andi a welaka walla tawaɗo misal joni tawa mo yeeyi ɗo mburu makko tan ko denɗe gara tan mbiya denɗi ngollocol kam min denɗe nawi yardoyi kafe muɗum cuuɗangol tan jali jali wada ardi ka denɗiraga a yanimam hanti mi hersa heɓtirlocol ngol kono Allah ne andi mi welaka ñami jeygol a fotani ñamde jawdi janan so taw mo wela kanko rokkuma kanko yamirma sa ari tan ƴettunako so wiyani mo noon tan ko bakkan ñamɗa ko jeygi wal akulu kadi o ñamirde bi shafaati e tefore ɗum ko fof haalata ko fodde faamu muɗum ñamirde tefore kadi ne yaaji ko nande joni misal nguy ka waɗiɗo e nokku woodi jaggaɗo hen mo ganduɗa o ɗo ene laaɓi cer o tunwani onon koddiɗo duuɓi kewɗi hande o meeɗa takkade ɗe gueɗe joni noon o jaggama o jogori lorel mbiyama kaari ayi ɓe jaggima ɗo ɓe mbi ko an kono mbeɗa yanana wona an somi haalniɓe kadi wona an ɓe goppete kono koma an joɓa kam an garda haalis ɓoccitma sifaji baƴi noon walla ko nande joni an ka chef de quartier walla ka chef de village sarwi laamu arine yiɗi sohlude sagataɓe hedde temeɗɗe ɗiɗi walla sagataɓe temedere ne jiiɗi ƴettede pour liggoyo an wodanma tan ko noddude sagataɓe ngara ɓe bindo ɓe jahlaɓe maɓɓe wawde ana jooɗiɗa ɗo aɗa daña santas ma ka chef de quartier wonko keɓata chef de village wonko keɓata joni noon ballal Allah ari fewde noddu ɓiɓɓe julɓe foto wonde hen galo e vache ɗe foof yoɓe bindo tan ɓe jaha so tawi a windi ɓe jeehilaɓe maɓɓe janggo jang woodi ko ɓe dokkuma sababu no ko mbaɗanɗaɓe ko en daganima kono wiide ko ma goto fof ma addi ɗo 25000 walla gadda ɗo 10000 francs e fuɗɗo windude ma mo addani fof yo joñete noddoɓe wona no mbima ɓe mbiyani mo noon an waɗi hen ɗen gueɗe wonde ko ma gadda ɗum ɗo e dow no pamirɗen tan ɗe gueɗe fof wona gueɗe daguiɗe an wima tan ƴeewa men sagataɓe temedere noddu sagataɓe tan gara mo Allah yiɗi fof winno tawi windima noon janggo e jaam aɗa wawi dañde arsigi ma ene junggum aɗa wawi dañde dagani ma kono wiide ko ma profita hen tawa ɗum a yamiraka ɗum ɗum kadi wona ko moƴƴi aw bid diine walla ñamirde diine ñamirde diine noon jogui ko ne yaaji arde wiya ko sharifaju sharif ko teddiri ko sabu nelaɗo Allah nela sa sallam ko teddiri sababude diine o kanko addi diine o ay ceerno tañani ceerno ko nelaɗo Allah teddiri ko ɗum teddirɗa ko diine o teddi nelaɗo Allah wona joni non ngara mbiya an ka sharifaju yimɓe dokkuma haalis ñaama e dow noon ka sharif taw a wona sharifaju a ñaami kaka jan ngara mbiya ka ɓi ceernajo moƴƴo gandaɗo ɗum komi ɓi ceerno kaarijo o ala inde makko tawa ko neɗɗo gandaɗo jiiɗaɗo yimɓe mbaɗanma kalis ñaama a ñaami jeygo anani walla jogoɗa ɗo comportement ka ceernajo moƴƴo jiiɗon fof tan welatema tan ittuma hadiya nda tawa Allah ne andi ka borjon ka jaro sangara jaha ƴetta ɗi comci mbaɗa nata comci goɗɗo jaha ñamoya e ɗen gueɗe baƴe noon fof ko ñamirde diine ɗum kadi ko hunde harmude wa ta'khiru salati e nemnude juulde en mbajaraɗo hande e nemnude julde an awqati ha ka waktuji mum julde fof waktu joyɗi waktu fof no jogui biyaɗo ɗo ha ɗo foti juulede ɗo muhtar toppita mbaɗa julde e muhtar waktu goɗɗo no woodi on ko ɗimmijo on ko so tawi ko gantu nawma toon a ala bakkat tawi wona gantu ko bakkat keɓata
e ɗum non por toppito mbaɗa julde nde e waktu cuɓaɗo o jaɓaneɗa julde ma dokkeɗa jeenade so mbaɗa waɗi respect ko kalfinaɗa est ce que eyi ɗum noon ɗum so tawi a welsindima noon a jaggani hay batu aɗa yeɓa filimaji walla aɗa waɗa gueɗe baɗe noon ha waktu o ɓenni ala ko hanma warde sona ko welsugo tan ɓolo ganda ko bakkar keɓata hen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam non tigi jaramno TV yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiɗa sikki tan enen kala en beltima tabarakalla machallah e oɗo darsu laaɓɗo kono kadi laaɓtuɗo kono kadi jiiɗo fuɗɗode ɗo kadi ko namde diine ɗe kadi laaɓi laaɓti no fewi jarama ceerno Hammadou Diallo jarama kadi yeɓiyankoɓe kala min jetti on min jarno no mbiɗen ni tan kala joguiɓe namde diine so ndewni e nder numéro aji men ɗi kalɗen fuɗɗode ɗi tan sikkala ma yetto en yettimen enen kala naftoɗen juɓɓe kala mbaɗo yebbe kadi wawi naftade han hannirta ni no bandiraɓe kala jettama jarnama han hannirta ni ɗum ceerno Hammadou bisimilla ma tan konngol cakringol en calminiɓe kamɓe fof kadi en juurimaɓe kadi kamɓe fof fodde ko haalaɗo ko kala hen ko rewi lawol ɗum wonno fandare meɗen kala hen kadi ko seli ko wofa kadi eɗen ñaagueɓe hen yaafoy eɗen ñaagui kadi wattede e lawol inchallahu taala on jarnama kadi ononne kadi on jarnama yallah yoɓon jebde moƴƴiri Allah tawni kadi alkames garo inchallahu taala jarama fewi ceerno Hammadou Diallo jarama kadi yeɓiyankoɓe kadi jettama jarnama jarama kadi cameraman men Atnan Thiam baɗo golle mum sanne bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min dokkon aadi alkames garo so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama